Alors le résultat majeur qu'on a trouvé dans cette expédition, c'est que... jencude mawti nde keɓɗen caggal witto wiyetego tara microplastique e hitande ujunaje ɗiɗi e sappo e jeenayyi rokkani en kabaruji moƴƴi en tawi wonde kurjuru dalliji mayni mbiya poore tokoose koko bonni ha boni maaje ɗe foof ko teskiɗen ko woni nden bonande koko memi maaje leyɗe ɗe foof wona banggue Allemagne Italie Espagne ha France hay e leyɗe goɗɗe eɓɓoje wadde hunde foof gam firtude kurjuru o daɗani hen dalliji mani mbiya poore ɗe ina keewi e taaridi ndi ete en padano ngal ɗo keewal fof hande so en daari pari tan e kala hojom fodde poore tokoose 900 ina tawe e les pont Napoléon 3 ko ni keewini ndi foti e ndi ɓurti ko ɓuri hulɓinde en ko ɓeydugol ɗi dalliji mani mbiya ɗe poore tokoose cewɗe. La prolifération en fait des petits microplastiques. Pendant l'expédition, on a montré que ces petits microplastiques aussi, ils étaient capables de... e saha wittu ngo en kolli wonde ɗe poore tokoose ina mbawi ɓeydude produit ji chimique saabu ina waɗɗi ganden wonde ko ina abbo e produit ji biyeteɗi chimique ujunaji 16 ina tawe e nder produit ji poore jeeyeteɗe ñande foof kadi 25 e nder temedere kala e ɗin produit ji chimique ina boni e ɓalli yimɓeɓe goɗɗum ko teskiɗen kadi woni kulle tokoose ɗe jiyata ko ɗe hay goto wawa yiide yitere ina ɗakko e ɗin dalliji en tawi e majji bactérie ji bawɗi sabade rafiji ina wondi e dow dalliji tokoose ɗi gartam haalde ndiɗon jencundi ko en mbaw haaldude e ñaamoɓe ɓe fewnoɓe ɓe ina wonde laamuji ɗi hanti ina waɗi batu salndu UNOC ko batu fedde gotago windere nde fatugo e maayo haadgo ngo ko fartange gam haalde haala ɗe poore mayni mbiya dalliji ɗi eɗana e jaɓɓal gam sifde nanodiral windariyankewal ko fati e ɗe poore ete ina wonani en jaɓɓal yarugol yeeso mawgal eɗen cikki leyɗe ɗe ina keeɗi ko fati e ngal kewal poore mayni mbiya dalliji joni fandare nde ko disnodirde gam nanodiral ballo won ustude ɗi dalliji to hoosi mayni mbiya poore to hoose kadi e yurnitade produit ji chimique gonɗi e nder ɗin dalliji tugnade e dow hunde jojjude e himmude beele eɗen cohli ɗe poore mayni mbiya dalliji gona e nder taaridi men tout en amenant un concept d'essentialité. Est-ce qu'on a vraiment besoin de tous les plastiques qui sont autour de nous?